Babu 5, faslun 12, darsu 2, to Minhajul Muslim. Ashiran, sappaɓun ɗun, kayfiyatul hukmi, ko mbaadi no ñaawirteno, wa tariqatu, e laawi mun ɗin. Ida hadara, so tawi woni tawtindiri, alkhasmani, wenjindiɓe ɓe ɗiɗo, ajlasahuma, ɓe joɗɗine, o joɗɗina ɓe bayna yadayhi, yeeso makko. Summa yaqulu, refti o wi'a, ayyakuma almudda'i, ko hombo e mon wullitiiɗo? Wa ida sakata, so tawi woni, wiɗen wa ida sakata, so tawi woni le o deƴƴi, hatta ibtata ahaduhuma, haa goɗɗo e maɓɓe fuɗɗike ƴettugol konngol ngol, fi irdi, e nder teddungal, da'wahu, fi irdi da'wahu, e nder teddingol wullitande makko, fi ardi da'wa, weeɓutugol, e nder weeɓutugol wullitande makko nden, on ɗon ƴetta konngol wullito, fala ba'sa, haray kadi ella alaa. Fa ida faraga, si gayni, almudda'i, wullitiiɗo on, min ardi, immorde e weeɓutugol, da'wahu, wullitande makko nden, muharraratan, o rerɗina, bayyinatan, o ɓangina. Qala, on sey o wena, lil mudda'a, wonande wullitaaɗo on, alayhi, hoore mum, ma taqul, hin ko honɗum wowluɗaa, fi hadi da'wa, e nde wullitande ko wulliti maa ɗum. Direct, fa ida aqarra biha, so o qirritike ɗum, hakama, o ñaawana, lil mudda'i, wullitiiɗo on, biha, e mum, o jonta mo goonga, oya rewne e sariya on ko haana rewneede kon, ɓe waynondira, hara ɓe tonngindiraali. Fa in ankara, so yeddi, qala, o wena, lil mudda'i, wullitiiɗo on, bayyinatuka. Awa jooni addi seede ma wonde o waɗi ɗum ma wi ɗum. Fa in ahdaraha, so addi ɗum, hakama lahu biha, o ñaawane ɗum. Wa in talaba muddatan, so ɗaɓɓi ɗum dumunna, mina zaman, immorde zaman, yuhdiruha, mo o tawnata seede on, fiha, e nder muɗum, daraba lahu ajalan, haray ko yo waɗane lajal. Bi maana so ɗaɓɓi, awa okke lan datu tel fi yo mi addu seede. Ko yo waɗane ɗum, yumkinuhu, o newinane fii ɗum, ihdaruha, tawnugol seede on. Wa in lam yuhdir, so tawi woni o tawnaali, bayyinatan, ɓanganduye on e nder on seede, qala, wiyana, lil mudda'a alayhi, wullitaaɗo e hoore mum, yaminuka, wondi awa wonde ko ɗum ɗo naani woni. Wa in halafa, so tawi oya suusi wonde, khalla sabila, o terto laawol makko ngol, o libérama, o yaha. Sawriti ko goonga makko, a sawti ko fenaande makko, o hettoyay toon, ko ɗum waɗi darngal. Wa in nakala, so tawi noon o yeddi, aadara ilayhi, o ngantinanike ɗum, o salike. Bi annahu, kanko, law lam yahlif, sinno o wondaali, qada alayhi, ñaawa e hoore makko, jonnita mo bonnere nde. Wa in nakala, so tawi woni o salike, qada alayhi, o ñaawa e hoore makko. Gayra, so wonaa to, annahu, kono, yustahsanu, hino labaa, an yaruddal yamina, nde wondoore nde ruttirte, alal mudda'i, e hoore wullitiiɗo on. Fa ida halafa, so tawi woni o wondi, qada lahu, o ñaawano mo. Wa hada, ko ɗum ɗo, lima rawa, woni ko filli Muslim, fi sahih, ka sellunde makko, an Wa'il, ko yetta e Wa'il bin Hajar radiyallahu anhu, anna rajulayn, wonde ɓe worɓe ɗiɗo, ikhtasama, ɓe wullitino, ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ka annabaajo Allah, hadramiyyun wa kindiyyun. Fa qala, Nelaaɗo maakani, al hadramiyyu, ya Rasulallah. Fa qala hadrami, hadramankeejo wi, ya Rasulallah, kayo Nelaaɗo Allah, inna hada ghalabani, anndu o fooli lan, ala ardin, e dow leydi, li, ndi mi jeyi, ala ardin li, e dow leydi am, bi maana ndi mi jeyani hoore am. Fa qala al kindiyu, kindiyankeejo wi, o oy, hiya ardi, ndin ko leydi am, no fi yadi, ndin ko e juuɗe am woni, wa laysa lahu fiha haqqun, o mara haqqe ndin hannde na janngo na woolay tuuni miɗo jatti mo. Fa qala nabi, annabaajo sallallahu alaihi wasallam maakani, lil hadrami, alaka bayyina, hiɗa mari maande hollunde ko an jeyi, hiɗa mari seede? Qala, wi la, o oya. Qala, ɓe maaki, falaka yaminuhu, e hino woodan ma huɗande nde huɗotoɗaa. Fa qala, ya Rasulallah, ar-rajulu, e fajin, qala, ɓe maaki, falaka yaminuhu, no woodan ma nde o huɗoto, so suusi huɗaade, ƴetten wondoore makko nden. Fa qala, ya Rasulallah, ar-rajulu fajirun, gorko bonɗo, la yubali, on haajaaka, ala ma halafa alayhi, dow ko wondata kon e hoore mum. Wala yatawarra'u, on o wonaali himo rento, watta yiɗi min sen hay e huunde. Fa qala, Nelaaɗo maaki, laysa laka minhu, aalanaama illa dhalika, si wonaa ɗum ɗon, awa, ɗin konnguɗi ɗon, ɗon ɓaa sariya alaa, preuve alaa, seede alaa, alaa ko holli ko an jeyi. Tanbihatun, findinale. Awalan, ida alima, si woni anndi, alqaadi, ñaawo on, adalata shahidi, seedeyaagal nunɗuɗo on, hakama biha, ko yo ñaawir ɗum, ayyi shahada, e kala seedeyaagal. Saniyan, ida du'iya, so woni noddaama, wullitaama, ala imratin, e dow sonnaajo, dati hijabin, marɗo hijab, wa lam takun, o laataaki, barzatan, ko feññinɗo ɓanndu makko ndun. E taqwa, hulɗo Allah, ala mukhatabati rijali, wullitaama e makko e hoore mo yewtide e worɓe, wa huduril muhakim, e tawegol ñaawoowo on, lam tukallaf, e wa huduru tawegol al muhakimi ñaawoowo on, lam tukallaf, haray fawataake bil huduri tawegol makko. Wa yakfiha, yoni on ɗon, an tuwakkila, nde o halfinta man yanubu anha, on mo no lontanoo mo fi huduri da'wa, e présentoyagol, ko ɗum woni ka wullitande, nootoyagol. Salisan, la yahkumu, ñaawata alqaadi ñaawoowo on, bi ilmi, o haana ñaawirde ganndal makko ngal, bal si kon bil bayyina, ko preuve on, ko seedeeji ɗin woni ko jokkata. Hatta la yuttahama, haa fii wota o tuumu, ta o tuume fi adalati e nunɗal makko ngal, wa nazahatihi e laaɓal makko ngal. E qawli Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, "Walaw ra'aytu rajulan", hara mi yi'ayno gorko, "ala haddin", e hoore hidde, "min hududillah, ma akhadtuhu", mi ƴettataa mo, mi nanngataa mo, hay mi tawi goɗɗo e hoore hiddeeji Allah, mi nanngataa mo. "Fala da'awtu lahu", mi wullitataako mo kadi ahadan, hay e gooto, "hatta yakuna ma'i", haa mi wonda e an goɗɗo goo, "ghayri", ko hinaa lan min mo no seeditoo. Rabi'an, in uddu'iya, so tawii woni nodditaama, ala hadirin, e dow tawaaɗo, huduruhu, tawande mun nden. Wala yusdaru, tawa yaltinaaka, ɓulinaaka hukmun ñaawre fi ghaybatihi, e nder wirnande makko nden, illa an yuniba, so wonaa o lontina, anhu, ga e makko, wakilan, halfinaaɗo. Wa in kana, si o laatike, illa, so wonaa ɗum, an yuniba, ko nde o lontinta, anhu, ga e makko, wakilan, dewtantooɗo mo. Wa in kana, so laatike, ghaiban, ko wirniiɗo, istudi'i, ko yo o nodde, wa tuliba, ɗaɓɓe, huduruhu, argol makko tawe. Aw wakkala, ma o halfina, man yanubu anhu, on mo no lontanoo mo. Khamisan, jowaɓun ɗum, yuqbalu, jaɓete, kitabul qadi, e leeter ñaawoowo on, ilal qadi, faade e ñaawoowo kadi. Fi ghayril hududi, ko aldaa e keeri, ɓe tawata hara ɓe fof maɓɓe, bi maana ko e laamateeri wootiri ɓe woni. Sharti, ida huwa, so tawi woni kanko, ashhada alayhi, o seedintini e hoore muɗum, shahidayni, seedeeɓe ɗiɗo. Sadisan, jeegaɓun ɗum, la tusma'u, nanataake, jentetaake, da'awa lahum, wullitaandu maɓɓe, yuharrirha, ndu o lerɗindirta ɗum, al mudda'i, ko ɗum woni wullitiiɗo on. Kan yaqula, wano nde wiyata, "Li ala fulanin shay'un", haray miɗo mari e junngo kaarijo goɗɗum, aw yaqulu, ma nde inata, "Azunnu", miɗo tanjini, "anna li", no woodani lan, alayhi, e junngo makko, kada, wano ni, bal so koni, hatta yusammiya shay, ko haa o jammita huunde nden. Wa yajzima, o fiɓa, o fellita, bima yadda'i fihi, ko wulliti koye mum, alal mudda alayhi, wonde hino e hoore mo o wulliti o. Sabi'an, jeɗɗaɓun no, hukmu qadi, ñaawugol, ñaawoore nden, fi zahiri, e ko feeñi kon. La yuhillu, dagata, la yuhillu, ta daginta, haraman, ko harmi, fi nafsil amri, e nder wonki julɗo, wala yuharrimu, harminta kadi, halalan, ko dagi. Li qawlihi, sabu maako Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, "Innama ana, annde min, basharun, ko mi neɗɗo, wa innakum, onon, takhtasimuna ilayya, hiɗon haɓa ara ka an ɗo, wenjindira. Wa la'alla ba'dakum, no gasa goɗɗo e mon, an yakuna, nde laatoto, alhana bi hujjati, no waawi ɓuri, no ɓuri waawde cuɗude hujjaaji mum e argumentji mum ɗi, min ba'din, immorde yoga. O yewta ɗum, o cuɗa ɗon haa fa aqdi, mi ñaawira, bi nahwi, hella makko. Mi jonnita mo goonga, mimma asma'u, hara ko selon immorde ko mi nani kon. Wa man qadaytu lahu, kala mo mi ñaawani ɗum, mi jonniti min haqqi akhi, immorde haqqe musiɗɗo makko, shay'an, goɗɗum. Fala ya'khudhuhu, wota o jaɓu ɗum de. Fa innama aqta'u lahu, sabu yo anndu ko mi taƴi, haray mi jonni mo ɗum, qit'atan minan naari, ko huntere yiite, ko kembure yiite mi taƴi mi jonni mo. E hoore min mi mara bakkaat kadi, haray ko kanko mari bakkaat, ɗum ko teddungal makko. Saminan, jeetitaɓun ɗum, ida ta'aradatil bayyinatani, tawi ni weeɓitike seedeeji ɗiɗi, walam yujad, heɓaaki marji'un ruttorde, li ihdahuma, wonande gootum e mum. Qusima, haray ko yo wondine, al mudda'a bihi, nodditiiɗo e mum, baynal mutakhasimayni, hakkunde wenjindirɓe ɓen ɗiɗo, li qada'i rasuli sallallahu alaihi wasallam dhalika, sabu ñaawirgol Nelaaɗo Allah on ni. Al maddatu saniyatu, winndannde ɗimmere nden, fi shahadat, ko fii seedeyaagal yini. Awalan, ta'rifu shahada, anndingol en ko wiyetee seedeyaagal ngal. Ash-shahadatu, seedeyaagal, an yukhbira al-mar'u, ko nde neɗɗo on humpitata, sadiqan, goonguɗo, bima ra'a, ko o yi'i kon, aw sami'a, maa ko o nani kon. Saniyan, hukmuha, ñaawre mum nde, tahammalu shahadati, fawtoto seedeyaagal ngal, ka ada'iha, wano tottugol ngal, fardu kifayatin, farlu kifaya, ala man ta'ayyanat alayhi, e dow kala on mo ɗum toɗɗii, li qawlillahi, sabu daalol, maaku, daalol Allah Ta'ala toowɗo o. Fastashhidu, haray seedidine, shahadayni min rijalikum, shahidayni min rijalikum, fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atani. Wa qawlihi ta'ala, "Wa la taktumu shahadata, wa man yaktumha fa innahu athimul qalb." Wa qawli rasuli, e maako Nelaaɗo, "Ala ukhbirukum," mi accataa mi humpita on, "bi khayri shuhada'i," ko ɓuri moƴƴude e seedeeɓe ɓen, "alladhi," kon, "ya'ti," addata, "bi shahadati," seedeeyagal ngal, "qabla an yus'ala," ko adii o lannditeede ngal toode. Thalithan, shurutu shahidi, sartiiji seedeeyagal ngal. Yushtaratu, no sartina, fi shahidi, e seede on, yakuna, nde wonata, musliman, julɗo, aqilan, marɗo haqqille, balighan, ko ɗum woni hellifaaɗo, adlan, nunɗuɗo, ghayra muttahamin, hara wonaa tuumaaɗo fus. Wa maana ghayri muttahamin, hara wonaa tuumaaɗo, e bi maana faandude nden e ɗum, an yakuna, ko nde o laatoo, mimman la tuqbal, e jeyaaɓe en mo jaɓataake shahadatum, seedeeyagal maɓɓe ngal, ka amudi nasabi, e wono tuugagol dammbe ɗen, li ba'din, wonande yoga e maɓɓe. Wa ka ahadi zawjayn, e wono ka umudi nasabi, wono tuggondirgol dammbe ɗen, li ba'dihim, wonande yoga e maɓɓe. Kamɓe wonɓe ñaawindirde ɓen. Wa ka ahadin, wono gooto, zawjayni, ɓeynguuli maɓɓe ɗin ɗiɗi, li saahibihi, wonande ɗimmum. Gooto e resondirɓe ɓen ɗiɗo, e wondiɓɓe makko. Wa ka shahadati alladhi, e seedeeyagal on, yajurru li nafsihi, pooɗanoowo hoore mum, naf'an, intérêt. Tono nafa, aw yadfa'u ma, o duña, anha, e gaayi seedeeyagal makko ngal, dararan, lorra. Wa ka shahadatil aduwwi, e wono seedeeyagal gaño, ala aduwwi, e dow gaño makko. Ɗum ɗon fof sellataa li qawli sallallahu alaihi wasallam, la tajuzu, dagotaako, shahadatu kha'inin, seedeeyagal janfotooɗo gorko, wala kha'inatin, wonaa janfotooɗo debbo. Wala bi ghimrin, wonaa kadi ko ɗum woni joomiraaɗo ngayngu, ala akhihi, e dow ɗimmo mum. Wala tajuzu, dagotaako kadi shahadatu qani, seedeeyagal e ko ɗum woni kurkaadu e hoore patron muɗum. Li ahlil bayti, on mo waawataa yondinaade, li ahlil bayti, wonande yimɓe suudu ndun, waawataa yondinaade e ɓaawo nafooreeji maɓɓe ɗin. Haray ɓee ɗoo fof seedeeyagal muɗum jaɓataako. Rabi'an, nayaɓun ɗum, ahkamu shahada, ko ñaawooje seedeeyagal ngal. Awalan, aranun ɗum, la yajuzu, dagotaako, li shahidi, dagantaako ko ɗum woni seede on, an yashhada, nde o seeditoo, illa bima alima, so wonaa kon ko anndi, yaqinan, hara ko fellutuɗo, bi ru'yatin, sabu yi'ugol, aw sama'in, maa ɗum nanugol, li qawlihi, sabu maako Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, liman sa'alahu, wonande on lanndiiɗo ɓe, ani shahadati, gaa e seedeeyagal ngal. Ɓe maaki, ene tara shamsa, hiɗa reeni naange? Qala, wi, na'am. Fa qala, maaki, aw ala misliha, ko e hoore sifa no sutorɗaa nge naange ni, fashhad, seeditortaa ko wonɗaa seeditaade kon, aw da' ma, accaa ɗon nani. Saniyan, ɗimmum ɗum, tajuzu, hino dagoo, ash-shahadatu, seedeeyagal, ala shahadati shahidin, e dow seedeeyagal seedeejo, akhara, goɗɗo goo, seedintingol seedeejo goo. Idha ta'azzara, si ngantinike, huduruhu, tawegol makko, li maradin, sabu nawnaare, aw ghayabin, maa wirnagol, aw mawtin, maa maygol, li darurati, wonande lorra, dow jaɓinika. Idha tawaqafa, e si tawi woni darike, humpitike, alay hoore mum, hukumul hakim, ñaawoore ñaawoowo on. Salisan, yuzakka, laɓɓina, ash-shahidu, seede on, bi shahadati adlayn, sabu seedeyagal nunɗuɓe ɗiɗo. Ala annahu, wonde dey oo ɗoo adulun ko nunɗuɗo ni, mardiyun ko yarlaaɗo, no selli ka o seedito. Ida kana, si laatike, ash-shahidu, seede on, ghayra mubarrizil adila, wonaa mo seedeyagal mum feeñi furay. Amma al mubarrazul adalati, amma mo feeñe seedeyagal mum feeñi, fala yahtaju, hatonjina alqaadi ñaawo ila tazkiyatin faade lahu, faade e ɗaɓɓugol ko laɓɓina mo, identifiya mo, haray ɗum ɗon hatonjina nder ton. Faamike ka? Rabi'an, nayaɓun ɗum, in zakka rajulani, si worɓe ɗiɗo darike raɓɓini rajulan gorko, wa jaraha, e addi ella fii e makko, akharani, woɓɓe goo ɗiɗo, quddima, ko yo adore janibu tajrihi, baŋŋe ɓee ɗaa adduɓe ooñaare nden, ala janibi ta'dil, e dow baŋŋe ɓe wiiɓe ɗaa himo nunɗi. Li annahu, sabu haray ko ɗum ɗon al ahwatu ɓurata en rentinde piiji ɗin. Maanaa ɗiɗo wi'i mo nunɗi, ɗiɗo wi'i o nunɗaa, haray ko wiiɓe ɓe nunɗaa konngol mum ngol ƴettete fii ka yenaɓe. Khamisan, jowaɓun ɗum, yajibu, no waɗɗi, ta'dibu, ne'ugol moƴƴa, shahidi zuri, seeditotooɗo fenaande, bima yardahu, kon ko wata mo ruttude itta mo e mum, yakunu, laato, ibratan, tasakkuye, liman tuhaddisu nafsuhu, kala mo wonki mum ki yewtata, bidalika, sifa ɗum, tawa on ɗon kadi yaggay ɗo. Khamisan, jowaɓun, anwa'u shahadati, nooneeji seedeyaagal ɗin. Awalan, shahadatu zina, seedeyaagal zina. Wa yata'ayyanu, hino toɗɗo, fiha, e muɗum, arba'atu shuhudin, seede ɓe nayo. Li qawlihi ta'ala, fastashhidu, seedintine, alayhinna arba'atan minkum. Wala yakfi, yonataa, fiha, ɗon, dunal arba'ati, ko timma nayo, ila tati haa ley, dagataako. Saniyan shahadatu ghayri zina, seedeyagal kala ko tawata hina zina, min jami'il umuri, e denndaangal fiyakuuji ɗin, yakfi no yona, fa e muɗum shahida adlin, seedeeɓe ɗiɗo nunɗuɓe. Salisan tataɓɓuno shahadatul amwal, seedeyagal jawdi, o yakfi no yona, fa e muɗum shahadatu rajulin, seedeyagal hay gorko gooto, imra'atani, sonnaaɓe ɗiɗo, qawli ta'ala, fa in lam yakuna rajulayn, fa rajulun wa imra'atani. Rabi'an shahadatul ahkam, seedeyagal ñaawoore, o yakfi no yona, fa e muɗum shahidun, seedeejo gooto, wa yamin e wondoore wootere, li qawli Ibn Abbas radiyallahu anhuma, qada Rasulullah, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ñaawiri bi yamini sabu wondoore wootere, wa shahidin e seedeejo gooto. Khamisan shahadatul himli, seedeyagal reedu, wal haydi e fiilaye, wa ma la yattali e kala ko tawata ɓolɗinta alayhi e dow muɗum, wata ƴellitaade mum illa nisa, so wona sonnaaɓe. Wa yakfi no yona fiha e mum shahadatu imra'atayn, seedeyagal sonnaaɓe ɗiɗo. Al maddatu salisatu, windande tataɓere nden, fil iqrar, no yewten fii qirritagol. Awalan ta'rifu, anndingol en ɗum. Al iqrar, qirritagol, huwa ɗum ya'tarifu, an ya'tirafu, ko nde qirritoto al mar'u, neɗɗo, bi shay'i, huunde nden, fi dimmati, ka daande makko, li ghayrihi, wonde ko woodani goɗɗo goo tanaa mo. Bi maana ko goɗɗo goo jeyi e junngo makko. Kan yaqula, nde o wiyata, inna li Zayd, he, annde de Zaydi hino mari indi e junngo am 50,000 dirhamin, dirham 50,000, masala misal. Aw innal mata'a al fulaniya, ma wonde kumniran hun huunde kaari hun, huwa li fulanin, kun ɗo ko kaari jeyi kun ɗo. Saniyan, mimman yuqbal, immorde on mo jaɓete e muɗum al iqrar, qirritagol. Yuqbal, no jaɓe iqraru, qirritagol nde al aqili, marɗo haqqille, al baligh, hellifaaɗo. Wala yuqbalu, jaɓataake iqraru majnun, qirritande feetuɗo, wala sabi, wona paykun, wala al mukrahi, wona forsaaɗo. Li adami, sabu waasegol taklifin, fawegol maɓɓe, li qawli sallallahu alaihi wasallam, e hellifegol maɓɓe. Rufi al qalam an salasatin. Al hadis, haka hadis on hattino, wa qad taqaddama. Hadis on feƴƴino, felli felli nama haa ɗuuɗi. Ko ɗum waɗi kanko tigi Cheikh jon o wisi kam o feƴƴino. Wa li qawli sallallahu alaihi wasallam, wa mastukrihu alayhi, kala ko ɓe forsayno. Salisan, hukmuhu, ñaawore mum nde. Hukmul iqrari, ñaawore qirritagol, al luzum, ko ŋannitagol. Ko man aqarra, kala qirritaniiɗo bi shay'in, goɗɗum, li insanin, neɗɗo goo, wa kana, tawi o laatike fewndo o qirriti, aqilan, balighan, mukhtaran, lazima o haray waɗɗike mo ɗum ɗon. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, fa in i'tarafat, yaw anasi, so qirritike, farjumha, rajimama. Fa ja'ala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah waɗi i'tirafa, qirritagol makko ngol, mulziman laha, ŋannay ɗum e makko, bi iqamatil hiddi, ñinnugol hiddi on, alayha, e hoore makko. Rabi'an, ba'du ahkamil iqrari, yoga e ñaawooje qirritagol ngol. Lil iqrari, no woodani qirritagol ngol ahkamun, ñaawooje. Min hano e majje, awwalan, i'tiraful muflis, qirritagol perduɗo o, awil mahjur, ma ɗum heedaaɗo on, alayhi, hoore mum, fi shu'unil maliya, e fiyakuuji jawdi makko ndin, fiyakuuji jawdi. La yalzimu, haray waɗɗotaako, littihamil muflis, ko ɗum woni tuumugol oo ɗoo perduɗo, bi hasadil ghurama'i, ko ɗum woni ngayngu ñawliiɓe ɓen, ñawlaaɓe ɓen. Wa li anna sani, sabu ɗimmum ɗum, ɗimmon al mahjuru alayhi, mo jawdi mum heeda e hoore mum, ida qubila, si jaɓaama iqraruhu, qirritande makko nde, asbaha, haray o wontay, wa kanna, sikkay kanko, lam yuhjar alayhi, o heedaaka e jawdi makko ndi. Ko yabqa, heddoto, bi dimmatiha, e ŋannagol jawdi ndi, alegoy waɗɗagol jawdi ndi, ma aqarra bihi, kon ko ɓe qirriti e muɗum, fa yusaddidanihi, ɓe yoɓa ɗum, ba'da zawalil mani, ɓaawo iwgol nganto ngol. Saniyan, ɗimmum ɗum, i'tirafu, qirritagol, al marid, nawnaare, al mashrib, feƴƴutunde. La yasihu, sellanta, lil warisi, ronoowo on, illa bayyinatun, so wonaa ɓangande. Li annahu, sabu kanko, yuttahamu, hara himo tuuma, bil mahabati, e sabu giggolji ɗin, e faaleeji ɗin, e mbeleeɗeeji ɗin. Falaw qala, sinno o wi'i, falaw qala maridun, sinno o wi'i ko nawnaare mushribun feƴƴutunde. A'tarifu, miɗo qirrito, bi anna li waladi, wonde no woodani ɓiɗɗo am fulanin kaari indi e junngo am kaza wano ni. Lam yuqbal, haray jaɓataake minhu e makko, khashyata, kulol, an yakuna, nde laatoto, qasada, ko o faandori, mahabatahu, ko faale jawdi, duna sa'iri awladihi, e mahabatahu, ko yiɗugol mo, duna sa'iri awladihi, ko woori ɓiɓɓe makko ɗi ɓen. Wa yashhadu, ino seedito, li hada, ɗum ɗo, qawlu sallallahu alaihi wasallam, maako Nelaaɗo, la wasiyata li warisin, wasiye alanaa ronoowo. Fa qawlul maridi, wi'ugol nawnuɗo on, inna li waladi, no woodani ɓiɗɗo am on fulanun kaarijo kaza wano ni, duna sa'iri awladi, ko aldaa e ɓiɓɓe makko hedditiiɓe ɓen, ashbahu, haray ɗum hino nanndita shay'in seeɗa, bi wasiyati lahu, e wasiyanagol mo. Awale, war rasuli, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, himo maaka, la wasiyata, wasiye alanaa li warisin, ronoowo. So wonaa ɓe ronooɓe ɗimmooɓe makko jaɓu. Illa an yujizaha, so wonaa dagina ɗum alwarasatu, ronooɓe hedditiiɓe ɓen. Ma lam taqum, Ma dama kanko nawnuɗo on o ñinnaali, o darnaali bayyinatun ɓanganduye, e ma aqarra bihi konko qirritani ɗum li warisihi wonande ronowo mo on wonde hin ɗum ɗo ko kanko jeyi. Wa inda dhalika, a on suma to yasihu, wawa sellude iqraruhu qirritande makko nde wonde hin ɗum ɗo ko kaari jeyi, ɗum ɗo ko kaari mi jogani ɗum ɗo. Haray ko ɗon ko darsu meɗen on gasi wondude e dambugal ngal fo muɗum. Hara en heddori dambugal gotal, musidɓe julɓe. Ɓeyden concentrade, wakkilo ɗen ndaaren no lanniren deftere nden. Ya, inchallahu taala. Wallahu a'la wa